assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe wondaɓe copin jeygol mi silminake dow mon mi hofni on kala taweteɗon fof. Derɗi ko mon Adamou Harouna mo copin jeygol hofnata on e yettata on. Ba on andi on parmoron derɗiraɓe min Adamou Harouna mo copin jeygol miɗo tawi ha berniwol Kano lesdi Nigéria. Baje mi prometuno en tammi waddugo promotion ji feere ɗe ustari réduction ha ɗe kala kuje ɗe en sippata diga tisiji turmiji paɗe kufineje e ko nandi ɓe majum on andi non mayɗo en gaɗi en ɗo gaɗa ha waddugo jotta ngam mayɗo miɗo matina on bam wino on promotion mayɗo fuɗɗi diga vendredi nayabre lewru octobre ɗo e promotion may tammi timmugo vendredi le 18 octobre to en tasitake boɗɗum en giyan ɓuura ñalɗe 5 yahugo 6 hande ko luttiɗe ɗe promotion mayɗo timma ngam mayɗo goto nder meɗen marɗo haaje pasugo koman kuuje koltugal diga tisiji to yiɗi ɗum cadda to yiɗi ɗum xl basin riche wa gambari gesner e ko nandi ɓe majum fantôme kala ko marɗa haaje fuu to ɗum tourmiji to ɗum paɗe to ɗum kufineje matu shopping jeygol ha dow numéro je gewton less ɗon e kujeji mayɗi pat maji ɗum en promotion réduction deydey min gaɗi ha majum ngam mayɗo mi yetti deydey derraɓe kokkuɓe ndede confiance e ɗo pasa commande kuje feere ngam may ɗo on kofnama on gettama on gilanama kayroji ɗuɗɗi mi wari ha mi rappela en promotion meɗen lutti ñalle seɗɗa ngam may ɗo to wakkati may ɗo timmini prix kuje pat lototo bana no gonno